Alhamdulillahi rabbil alamin, en njetti Allah. Eɗen ñaaganoo mo Allah yo Allah ɓeydu nuuru muɗum e makko to woni to. On nuuru yo yayno haa abada. O rokka en sen potte e makko janngo to yeeso Allah subhanahu wa ta'ala, tawa hay gooto men ƴukkotaako. Ɓe sabu eɗen nganndi o ƴukkotaako, o ƴukkotaako ɗo Allah ɗo, haade o ƴukkotaako ɗo, enen fof eɗen jogii jikke moƴƴo, hay gooto men jogoraani ƴukkaade. Allah rokka en, nen nanna mo a Firdawsal Aala, tawa enen fof eɗen ngoni caggal makko, eɗen mbeyta. Jay Seydil Wujud sallallahu alayhi wa sallam. E Ceerno Makki, on njaaraama, Al Imam, on njaaraama. Denndaangal galle o jaaraama, ardinde heen Gorgol Safra, kanko woni mawɗo o. Eɗen njuuroo mbo no njuurorɗen ni, gaadorɗen juuronaade Ceerno Mountaga e nguurndam muɗum. Ko kanko woni ɗo caggal Ceerno, eɗen njuuroroo mbo e innde Ceerno Mountaga, e fodde Ceerno Mountaga. Alhamdulillahi rabbil alamina. Alaa ko waɗi ɗo goɗɗum so wonaa feewnude e darnude araaraay Ceerno Mountaga, araaraay alliyankeejo, araaraay jokkere enɗam, araaraay teddungal, araaraay yiɗde feewnude caggal Ceerno. Enen fof ken seede majjum. En mbaawaa haalde fodde darnde Ceerno Mountaga no fotiri kaalen ɗum. Eɗen mbaawi yondiniraade ɗum ɗo, yettirde ɗum Allah, e ñaaganaade mo Allah, nde Allah ɓeydata ɓural ngal, ñaagoɗen Allah sabaabu nde barke makko, nde Allah faɓɓinta en ga to aduna ga, ko juuti, ko juuti, ko juuti, ko juuti, ombo newnana en hitaande fof, eɗen pottitiri ni, eɗen mbaɗa jikku almuɓɓe, eɗen ndokka fodde almuude faade e ceerno muɗum. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. الحمد لله حق حمده، حمدا يليق بعزته وجلاله، والصلاة والسلام على رسول الرحمة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله عن القطب المكتوم سيدي وحبيبي أبي العباس أحمد بن محمد رضي الله تعالى عنه، وعن خليفته شيخ عمر الفوتي رضي الله تعالى عنه، وعن خلفائه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. إخوتنا في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Banndiraaɓe juulɓe, banndiraaɓe tedduɓe, calminaama, on njuuraama. Ene wayno so wiyaama yo Sharif Sy haal e innde Rabiɗa, ma taw ko min tan adii ɗo arde e subaka he. Ceerno Yaya jooni jooni min kaaldi, kanko woni secrétaire général. Ene wayno ko hanki o ari, o wi ene wayno o yaawaani tinde ɗum. Ceerno Abdourahmani koye laawol woni, Ceerno Abdoulaye Anne koye laawol woni, ɓe tardi seeɗa. Ɗum noon mataw mi lomtooɓe ɗo tan e innde Rais o, woni on Khadimul Hadara, Ceerno Madana Muntaga Muntaga, Cheikh Umar Fuuti radiyallahu taala anhu. E innde enen fof, innde Ahbab e Rabiɗa. So wiyaama Ahbab e Rabiɗa, ko fedde wootere woni ɗo. Ene wayno ko cate ɗiɗi tan, walla mbiyaa bilje ɗiɗi, ɗe diwdannooɗe, e diwannooɗe caggal ceerno men, Ceerno Muntaga rahmatullahi alayhi. Ɗeen bilje ɗiɗi fof nan ɗo, ene yonannoo tan, njondiroɗen e konngol Son Excellence Amadou Tidiane Anne, o haali fof. Ɗum waɗi ko haali ko fof, mi ruttotaako heen. Sabu o haalani ko Ahbab, o haalani ko Rabiɗa. Min njiɗmi wiyde tan ko yettude banndiraaɓe ɓe. Mbeɗa anndi ma Ceerno Seydou ar heen, ma Ceerno Makka ar heen. Ko wiyde ɓe tan, siftinde hadis Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wino ko: "Ida mata ibnu Adama inqata'a amaluhu illa min thalathin." Ɓii Adama so tawi hawre e lajal, golle makko fof gasi so wonaa geɗe tati. Holɗum? Sadaqatun jariya, wa ibnun salihun yad'u lahu, wa ilmun nafi'un yuntafa'u bihi. Iskey Ceerno Muntaga. Ɗee ɗoo geɗe tati fof, Ceerno Muntaga dañi ɗum. Tawi ko ibnun salihun, enen fof ken abna'u makko, enen fof ken ɓesngu makko. Abna'u sulbi e abna'u ruh, en tan ngoni ɗo. Ɓiɓɓe makko ɓe o jibini e keeci makko, e ɓiɓɓe makko ɓe o nehi. Ɓe ni anndi ene ɓuri heewde ni ko jooɗii ɗo ko. Enen fof ngarɗen ɗo ko duwanaade mo. Yo Allah jaɓ duwa o. Caggal ɗum, sadakatun jaariya, enen kam eɗen nganndi so wiyaama sadakatun jaariya, alaa ko Ceerno Muntaga acci. Kala sadaka jahoowo jamma e ñalawma, o waɗi ɗum kanko Ceerno Muntaga. Yo Allah yoɓ moƴƴere. Tawi ko ilmun naafi'un, ɓayri o yontere nde o antiri nde, ko ndeen yontere woni nde o ƴettaani tumbitere omo janngina. Nde ko ilmun naafi'un yuntafa'u bihi, ganndal nafwal e naftere, ngal kay sariima, saaktiima. Ndeke yonii tan e teddungal faayiida ko winndi e defte nana jannge haa jooni caggal makko. Kala jannguɗo heen huunde faami, baraaji ina tawa mo toon. Yo Allah yoɓ mo moƴƴere. Alhamdulillahi. Ɗum noon en njuutnotaako no feewi, so wonaa yettude banndiraaɓe ɓe tan, wiide Allah jaaraama, jaaraama. Oɗo ñalawma kala mo yiyaaka ɗo, ko ngantu jaggi ɗum. Sabu Ceerno Muntaga ene jarani en ɗum. Ceerno Muntaga ko e nder ruhuuji men woni. Ceerno Muntaga meeɗaa seerte e nder ɓerɗe meɗen hay sahaa gooto. Enen fof noon. Enen fof hay gooto. Ceerno Muntaga meeɗaa seerte e ma, kanko noon wayi noon. Ko sifaaji makko noon o jikkori. E kala jiiɗo mo, yiɗan mo. Yiɗata mo ko jikkuuji makko ɗi. Ceerno ko moƴƴo, ko kaaraysire, ko baawɗo yiɗde, baawɗo horsinde. Yo Allah yoɓ mo moƴƴere. Allah wattu toon foftorde makko. Yo duwawuuji njaabe, ɓooyen hawri ɗo enen, eɗen nduwanoo mo. No en calminii ɓesngu makko fof, e rewɓe e worɓe, e jinnaaɓe men heddiiɓe ɗo ɓe. Kamɓe fof, yo Allah accu ɓe ɗo ko juuti. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Allah artira e Ceerno e jam, tawta en e jam. O wii konnguɗi ɗi juutataa, inchallahu taala, ko yettude banndiraaɓe ɓe kala. E innde Ceerno Madani Muntaga Ahmad, e innde ɓesngu Ceerno Muntaga Ahmad fof. Tuggude mawɓe ɓe haa e ɓurɗo famɗude heen. Njetta almuɓe ɓe, ene nduwonoo almuɓe ɓe kala. Ka waawaa waɗande hoore ma, so goɗɗo lomtimaama, waɗinimaama ɗum, mbaawɗaa ko yettude joomum e duwanaade baɗɗo o. So tawii wiyanooma yo ɓesngu Ceerno Muntaga Ahmad hannde yo mbaɗ hatmuuji 11. Ene waawi maa gas, soko noon maa leel. Imaam wi, so a dañii waɗɓe hatmuuji 11 haa timminan ma fof, aɗa foti duwanaade waɗɓe ɓe. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi, so neɗɗo waɗanii moƴƴere, a waawaa yoɓde joomum, yaa duwono joomum. O wi eɓe nduwonoo almuɓe ɓe, eɓe njetta denndaangal almuɓe ɓe. Kamɓe fof ko ɓe ɓesngu Ceerno Muntaga Ahmad. O wi o meeɗaa nande ene wi almuudo mum almuudam. O wiyata tan ko ɓinngelam. Kala garɗo e makko, on waawi jibinde ma, o wiyata tan ko ɓinngelam. Ɗum noon, enen fof ken ɓesngu Ceerno Muntaga Ahmad. O wi xidma mo mbaɗɗen o, yo Allah jaɓ ɗum. Yo Allah yottin ɗum ruuhuuji makko. Ceerno Muntaga Ahmad meeɗaa ñaamde gooto. O ñaamat tan ko e dental. O wii to barsax to, Ceerno Muntaga meeɗaa ñaamde kañum tan gooto, meeɗaa yejjitde hay gooto, meeɗaa accude hay gooto. To barsax to noon, ɓe ngannduɗaa ngalaano neldeede duwuuji wonande faatiiɓe, kanko Ceerno Muntaga, mandaaji ɗi o neldetee ɗi ngam duwuuji, ma o feccu heen wonɓe toon ɓe. Mu ne dégg na Ceerno Muntaga Ahmad di wax, Bu leen def si seen ñii génn àddina ay miskin. Mu ne mu laaj, mu ne borom naka lay nekkee miskin? Mu ne àdduna ak barsax, àllaaxira yépp, ñoom ñaar ñoo nuroo melo, benn lañu. Mu ne doomi Aadama su génnee àddina, am na benn malaaka buy jógee barsax, Borom bi tabaaraka wa taala moo ko yónni, yebal ko mu ñëw ci àddina. Moom malaaka boobu su ñëwee si àddina, amul lu koy indi lu dul gatandu ñaan yi nga xamante ne yi doomi Aadama yi di ñaan, di ko manda seeni wayjur walla seeni mbokk yi nekk barsax. Mu ne su ñëwee moom malaaka boobu, benn palaat bu rëy lay indi bu toll ni àddina. Képp ku ñaanal néewam, mu daal di ko def moom malaaka bi si palaat bi. Su demee ba jant sow, mu daal di dellu moom malaaka boobu. Su delloo barsax, mboolem ñi génnoon àddina ñu daal di jóg. Kenn ku nekk si ñi génnoon àdduna ñëw xool, daal di gatandu lan lañ ko yónnee si ay mandat fële ca àddina ñëw ca barsax. Moom malaaka boobu mu daal di génne mandat yooyu jox ko seeni boroom, mu ne diw moo la yónnee lii, diw moo la yónnee mandat bi, sa doomu sàngam moo la yónnee mandat bi. Ne kookee daal di bég, daal di kontaan, ñaanal ki ko yónnee mandat jooju. Am na si ñi génn àddina dem barsax, fekk duñ leen yónnee foofu benn mandat di benn ñaan. Ñoom ñooñee ñi amul mandat yu jógee ko àddina, ñu nekk di xaaraan, di yelwaan ña nga xamante ne ñoo am seeni mandat yi ñu leen yónnee. Su dee daje nañu si ñu baax ñi, ñu génnee seen mandat yooyu sarax leen si. Su dee ñeneen ñi waat, daal di jël leneen li, daal di ko denc. Ceerno Muntaga Ahmad, doonte benn xatmu lañ ko yónnee ca barsax, day jël lépp, mu wasaare lépp, ndax ku tabe la, lépp lay daal di joxe, du dese dara. Ni nga meloon fii si àddina si melo, melo jooju tamit ngay mel ëllëg àllaaxira. Kon nag ñun taalibe yi, ñun ñëpp, jërëjëf Yàlla, jërëjëfati taalibe yi, yónnee nañ ko ay mandat yu bari, Yàlla na Yàlla nangu. Dina ko séddale ña nga xamante ne ay ñoñam yi mu nekkaloon fii si àddina. Ceerno Muntaga Ahmad bu mu ñëwee fii à 1945, ñu baax rek ñoo nekk ay ñoñam, ñu baax rek la nekkal, ñoom lay àndal. Ñu bari si ñooñu ñu ngi fële ca barsax wuy ji seeni borom. Ni mu leen doon toppatoo fii si àddina, fële ca barsax tamit noolee lañ leen di toppandoo. Ñun ñëpp xam nañ Ceerno Muntaga Ahmad, giiru dundam lan la ko def si njëriñ doomi Aadama yi ak mbindeef Yàlla yi. Ceerno Muntaga Ahmadu Muntaga Cheikh Umarul Fuutiyu, malazul yatama wal aramili jumla. Min kaaldi hedde midi, o wiyi docteur ɓe ngoppitiima, inchallahu ko e laawol o woni, haqqille makko fof ko ɗo woni. O wiyi yo mi yettin Alpha Makki, mi wiya mo geɗe ɗe nan e juuɗe makko, inchallahu omo woni e laawol, o yetti mon e duwawuuji ɗi, Alhamdulillah, Allah rokkii mo aafiya, o wii docteur ɓe kaali, ɓe mbii alaa fof ko ɓe njii ko ngannduɗaa baasi nan heen, ko yettude Allah. Imaam nee na jokkook nag xalifa bi ay côté 12 heures. Ne cant ak ngërëm ñeel na Borom bi. Ne imaam na jotal Ceerno Makki Muntaga Ahmad Muntaga Cheikh Oumar ak mboolem waa xadara ji. Moom Ceerno Madani di xalifa bi, mu ngi si jàmm ak salaam. Gis na docteur yi, aywa, jàmbatul dara. Ne jàmbatul dara, te gis ñu dara waat. Fa tabarakallahu, loolu xéewal la, barke la. Te nee na, incha Allahu taala, nañ ko yokk ñaan. Incha Allah, du yàgg ñu gis ko. Yàlla na ko Yàlla indi si jàmm ak salaam, mu fekk ñu si jàmm ak salaam. Donc, duwawuuji ɗi mbaɗɗen ɗi. Mu ne ñaan yi ñu def. Nganniyoɗen heen kanko sababu o. Ñu daal di si fas yéene ki nga xamante ne mooy sabab kaamil yi. Mooy Ceerno Muntaga Ahmadu Muntaga Cheikh Omarul Fuuti radiyallahu taala anhu. Jinnaaɗo makko nehɗo mo, tafɗo mo woni Ceerno Saydu Nuur. Wayjuram bi nga xamante ne moo ko tëgg, melal ko ni mu mel. Moom tamit wayjuram jooju di Ceerno Saydu Nuur Cheikh Oumar si ñaan yi la bokk. Ñaari wayjuram yi ko meññ di Ceerno Ahmad Muntaga, di baayu Ceerno Muntaga Ahmad, ak wayjuram bu jigéen di suñu maam di Soxna Salamata Diop. Nganniyoɗen heen ɓesngu makko fof, hono sohnaaɓe makko ɓe, hono Sohna Rama e Sohna Fatima. Ɓee ɗoo fof ko kamɓe mballi mo haa o waawi daraade. Ɗum noon, so o dañii moƴƴere, o yahataa so wonaa o fecca ɗum e maɓɓe. Nee ñu daal di fas yéene waat si ñaan bi ñi nga xamante ne ñoo nekkoon si keppaaram, ñoom la nekkaloon, di ay soxnaam, moom Ceerno Muntaga Ahmadu Muntaga, ndax wa ummahatuhu, moom, ñoom ndey yi, ñoom ñooy ndeyu jullit yi. Suñu wayjur di Hajja Fatmata Moussa Ba ak suñu wayjur di Hajja Rahmatullahi Kan, ñoom tamit ñu fasaale leen yéene si ñaan bi, ndax Ceerno Muntaga lépp lu mu am rek dina leen sédd, ndax ñoom ñoo nekkoon. Miñiraaɓe makko rewɓe e worɓe fof ɓe wondunooɓe, ɓe ngannduɗaa ko miñiiko en e keeci, kamɓe njiidi ƴiiƴam, ɓeen ne kadi fof nganniyoɗen ɓeen heen. Ay rakkam ñi nga xamante ne ñoo toftol si moom si wàllu geño, ñoom tamit ñu fasaale leen si wàllu ñaan bi. Ɓesngu makko, ardiiɓe yaaduɓe makko ɓe, wonduɓe e makko to barzax ɓe fof nganniyoɗen ɓeen. Ak njabootam ñi nga xamante ne ñi nekk ak moom ca barzax, di Hajja Goggo Taal ak Ceerno Hamidou Taal, ñoom ñëpp ñu fasaale leen si ñaan bi. Ɗum noon e gorgol men keddiiɗo o, eɗen ñaagoo Allah yo Allah ɗattu mo ɗo ko juuti, o ɓooya reende galle o. Suñu wayjur bi fi des, di Hajja Safra Ahmad Murtada Cheikh Oumar, moom tamit Yàlla na ko Yàlla bàyyi fi, guddal fanam, ñu yàgg di nekk ak moom, mu yàgg di ñu gunge. E almuɓɓe makko ɓe ngannduɗaa kamɓe mballondirtunoo haa o darni ko darni ko, kamɓe fof ɓesnguuji maɓɓe nan ɗo, ɓeen fof ɓe nganniyoɗen heen ɓeen, sabu Ceerno so heɓii ɓeen keɓaani o weltotaako. Ne ñi nga xamante ne ñoom la nekkaloon moom Ceerno Muntaga si hadara ji, te ñu ngi barzax, te seeni njaboot ñu ngi fii, ñoom tamit ñu fasaale leen si ñaan bi, ndax Ceerno Muntaga lépp lu mu amoon si àddina sédd na leen si. Kon barzax waat xam nañu Ceerno Muntaga lépp lu mu am dina leen sédd, du leen fàtte. Woto njawen ko nodduɗen mo ko ne heewi. Bu ñu xeeb liñ ko yónnee, lu bari la de, lu duun la. Sabu ko jiyaaɗo Allah gooto meeɗi wirtaade janaale, o ƴeewi yimɓe ɓe no mbayi heewde ni, o wi omo yiɗi duwanaade ɓe, kono o waawaa duwanaade ɓe kamɓe fof. Na benn jaamu Yàlla bu romboon ay sëg, mu xool ñi tëdd sëg yi ni ñu bëree lool, te mu bëgg leen ñaanal, waaye mu ne ñii nu ñu bëree, fa tabaarakallaahu, mënul leen ñaanal. Ƴeewa tan ko ngannduɗaa Allah ko e ɗum ɓuri yiɗde, woni Suuratul Ikhlaas, kañum woni carte d'identité Allah. Mi jannga ɗum laawol gootol, mi nelda ɓe ɗum, ɓe pecca ɗum e maɓɓe. Mu ne ma xool Suuratul Ikhlaas di Qul huwallahu ahad, mooy carte d'identité Borom bi tabaaraka wa taala, ma jàng si benn, ma yónnee leen ko, ñoom ñépp ñu daal di si sédd. Ɗum noon, nde o janngi ɗum, o nuldi ɗum. Ɗum ko jàngee mu yónnee leen ko. Tawi pecce e nder mon. Mu ne lim leen yónnee di Qul huwallahu bi, Lixlaas bi, na ngeen ko séddale seeni biir, seen diggante. Ɓe hitaande o arti. Mu dem at, mu daal di dikkaat. O wi min de mi waɗino ɗum ɗi nafi kam, miɗo watta kadi. Mu ne defoon naa ko, njëriñ na ma, dum ko bàyyi, dem koy dàbbaliwaat. O fuɗɗi janngude tan, o nani haatif ne wiya mo, a tampini min, min ndonki feccude Qul Lixlaas o e maɓɓe haa jooni gasaani tawa. Sa ɓeydi, ɓeydoɗa tampinde mo. Moom jaamu Yàlla boobu dëgg Haatifu Rabbaani nekk di woote ne li nga leen joxoon pour nañ ko séddale seen diggante, ñun malaaka yi ñu ngi nekk di leen ko séddale, xaaju gu ñu jeexal. Soo yónnaatee beneen mandat, bu boobaa da ñuy gën a sonnal waat. Ko neldiɗen ko, kamɓe fof eɓe keƴi heen, wonɓe barsaq ɓe fof ne heƴi heen. Imaam nee na kon liñ leen yónnee, ñoom ñi nekk barsax, ñoom ñëpp xej nañu si ñaan bi. Yàlla nañu Yàlla may mbaax bi nekk si ñaan yi ñu leen yónnee ak suñu alarba bi ñu leen defal. Kala duwaniiɗo duwaaw yo anndu kañum ne dañi heen. Képp ku ñaan ñaan, nga ñaanal ko say wayjur, say sëriñ, xamal ne ñaan boobu yow tamit da nga si sédd. Sabu na wiyaama na jogii malayka dariiɗo, kala nde nduwiɗaa o, aɗa tawa ko goɗɗo nduwaniɗaa o, walaka mislu daalika, aan nene a dañii ko yewi. Ndax wax nañu am na benn malaaka bu taxaw si keppaaru doomi Aadama, lépp loo ñaan, malaaka jooju naan la li nga ñaanal sa ñoñ, ñaanal sa mbokk, yow tamit am nga lu tollu noonu. Ɗum ɗo noon ko ziyaara o, yimɓe heewɓe nan mbiya ziyaara o, mane waɗat ziyaara o, mataw ko ɓuri himmude e ziyaara ko duwaaw. Ñu bari ñu ngi laaj ziyaara bi ndax dana am walla du am, waaye lu gën a am solo si wàllu ziyaara mooy nii ni ñu def, mooy def ay ñaan. Ɗum woni base o, ko ɗum kadi Ceerno haali ñande ziyaara o waɗa haa hitaande arti, o wi ko ɗum ɗo woni ziyaara. Maksad ziyaara o ko duwanaade maayɓe men, duwanaade jinnaaɓe men, ko ɗum woni ziyaara o. Ɗum noon khatmuuji 11 waɗaama ɗo. Mbiɗa sikki hay so ziyaara waɗanooma, mataw ko hedde toon tan wonata. Ɗum noon en mbaɗii ziyaara. Heddii noon ngantu so arii, neɗɗo fof no jogii ngantu. So ngantu arii, Joomiraaɗo walli joomum ko daginoo ko walla ko wonnoo sunna, omo waawi dunndude ɗum. En dunnaani ɗum, ma en mbaɗan mawɓe ɓe duwawuuji, ma ɓe nduwano ɓe ñalawma le 25 o, inchallah. Ñalawma samedi o kadi ɓe mbii ma conférence waɗe heen, inchallah. Ɗum ɗo noon so ngantu o iwi, aroyi, ma en mbaɗiren ɗum haqqille, ɗum ɓuri yaajde, ɗum ɓuri moƴƴude, tawa hay gooto ɓittinta goɗɗo o, tawa kadi hay gooto ɓittotaako, inchallah. La darra wala dirara. Ne la darra wala dirara. Ne Ceerno Muntaga Ahmad, bi ñu defee ziyaara bu njëkk, defal ko Ceerno Seydou Nour Cheikh Oumar, def ay kaamil, def ay dog. Mu ne lii mooy maqsad ziyaar bi. Objet bi dëgg, dëgg, dëgg mooy def ay xatmu, def si ay dog. Loolu mooy maqsad ziyaar bi. Ñaanal ko moom mi ñuy defal ziyaar ak suñu mboolemi wayjur ak suñu mboolemi sëriñ. Ne xatmu yi ñu def, di 11 xatmu yi ñu def, ak ñaan yi ñu si toflal, loolu rek doyoon na ab kott si wàllu ziyaara. Waaye bu soobee Yàlla, le 25 bi, dinañu def ay ñaan, dinañu def ay dog, incha Allahu taala. Wax nañu waat bis boobu di samedi bi, dinañ si def tamit conférence bu soobee Yàlla, ñu ngi si woo ñëpp. Noon banndiraaɓe ɓe paama ɗum, woni fof ɗo woni, no waawi waɗde duwaaw, ko duwaaw woni ziyaara. Mbokk yi, nañu xam lii, nañu comprendre lii. Fu waay nekk, mun nga fa def ñaan, mun nga def ziyaara, bis bi su demee ba jot, incha Allahu taala. Hannde e réseaux sociaux ji ɗi, heewɓe nuldi Ceerno Muntaga duwawuuji. Ne tey si réseaux sociaux yi, ñu bari yónni nañu Ceerno Muntaga Ahmad radiyallahu taala anhu ay ñaan. Jooni jooni ko ngaranmi, fedde ene wiyee Nour Salam, ɓe mbii ɓe mbaɗi khatmu, ɓe pecci ɗum, moni fof ɓe woni Amérique, ɓe woni fof, moni fof ƴetta tumbitere, ɓe mbaɗi duwawuuji, ɓe neldi. Am na benn banqaas bu ñuy naan Nuuru Salaam, ñu ne def nañu, tas nañu ay kaamil, def ay ñaan, yónnee nañu ko Ceerno Muntaga Ahmad radiyallahu taala anhu. Ɗum ɗo fof yo retto ruuhu makko e ruuhu ɓe wondunoo toon e ruuhuuji juulɓe fof, inchallah. Lii yëpp Yàlla na egg si ruuxam ak mboolem jullit Yàlla yi nekk ca barsax. Yàlla na ñaan yi egg seen ruux, Yàlla na Yàlla yokk seen leer, Yàlla na leen Yàlla yërëm te xare leen àjjana. Ɗo majjuma waawi duwaade khatmu o. Mu ne Alpha Makki, Ceerno Mouhamadoul Makki, xëy na amaana mun nañu nekk di ñaan xatmu bi, soo joxee ndigal. اللهم خيرك وخيرك الذي لا يؤديه غيرك. اللهم اجعلنا في إياسك وجوارك من كل سوء ومن الشيطان الرجيم. اللهم اجعلنا في إياسك وجوارك من كل سوء ومن الشيطان الرجيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Fatiha. Yo Allah jaabo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Banndiraaɓe juulɓe, Amadou Mokhtar Tall ene jeyaa e fedde Ahbab Cheikh Oumar. E yewtidande mon ɗo seeɗa e ñalawma men hannde o. Enen ɗo e galle Ceerno Mountaga, Amadou Mountaga Cheikh Oumar Foutiyou. E ngam hitaande fof, ñande 12 lewru janvier, enen mbaɗna mo duwaaw. Kono enen nganndi ko ndeen o ruttino e Joomiraaɗo le 12 janvier 2007. Gila ndeen noon haa hannde, hitaande fof, e yamiroore khalifa o, Ceerno Madani Mountaga Amadou Mountaga Cheikh Oumar, enen ndennda ɗo e galle o, ɗo e Medina Ɗoyre. Ndennden ɗo, mbaɗnen mo ɗo duwawuuji. Hikka noon enen nganndi Ceerno Madani ko gonɗo France, ene jogii toon, ƴeewti ɓanndu mum seeɗa, ene jogii ngantu seeɗa. Kono Ceerno Makki Mountaga e miñiraaɓe mum, Ceerno Seydou en, Ceerno Cheikh Tall en, kamɓe fof eɓe ngoni ɗo, ɓe lomtiima e denndaangal hadara o ngam duwnaade Ceerno Mountaga. Duwnaade Ceerno Mountaga e nguurndam makko ko waɗi ko fof, e duwnaade mo e no wonirnoo ni Amiral Muminin, no wonirnoo ni mawɗo hadara o, no wonirnoo ni denndinnooɗo hadara Omariya, no wonirnoo kadi khalife général de la famille, de la communauté omarienne. Ɗum ɗon fof noon, e no haali ɗum e yamiroore Ceerno Madani, hannde kaamilaaji 11 janngaama ɗo e Ceerno Seydou e Ceerno Makki njamiri khatmu o yo jannge, janngaama, Ceerno Mountaga duwna, e nelda ɗum, nelda duwaaw o e denndaangal maayɓe men wonɓe toon e barsaq. E Ceerno Seydi Imam haali naane ɗo haala waɗka fayida. O wi Ceerno Mountaga Tall no wuurdunoo ni nguurndam makko, no wuurdunoo ni e aduna, no nafiranoo ni juulɓe, no nafiranoo ni banndiraaɓe, ko noon o wuurdi barsaq. Sabu kanko Ceerno Mountaga, kanko haalatnoo ɗum. O wi neɗɗo no wuurdi aduna fof, ko noon wuurdata e barsaq. Ɗum waɗi Ceerno Seydou wi, ko nulɗaa ko hannde, so heɓi ɗum barsaq, mo fecci ɗum e denndaangal wondiiɓe makko toon, sehilaaɓe makko mo wuurdunoo e aduna wonɓe ɗoon e barsaq, koreeji makko mo wuurdunoo e aduna wonɓe toon e barsaq, almuɓɓe makko mo wuurdunoo e aduna wonnooɓe toon e barsaq, e zurriyo makko wonɓe toon e barsaq. Ɗum ɗon noon en nganndi ko nafoore meere meere. Inchallah, ɗum Ceerno Seydou wi, denndaangal zurriyo o ari, denndaangal hadara o ari, ngam duwnaade Ceerno men, Ceerno Mountaga. Yen ɓooy ɗum waɗde, inchallah. Hitaande fof ko noon ni, yen ɓooy ɗum waɗde e gardugol Ceerno Madani Mountaga Amadou Mountaga Cheikh Oumar. Yo Allah jaabu duwawuuji ɗi fof, inchallah. Yimɓe fof njaaraama. Duwawuuji mbaɗaaɗi kadi e denndaangal daayiraaji ɗi, taw wonaa ɗo e fof, Ceerno Seydou haali ɗum. Yo Allah jaabu duwawuuji fof. Enen fof ndokkondiren kadi mo wuuri ngam ɓooyen ɗo duwnaade Ceerno Mountaga e waɗon hono makko. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.